musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. Sondaniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feñay windere fen jayi ɓattake bindaɗo jaslari ɗiɗi morse hitande ujunnaje nogase joyi ɓattake men fati koye gurdam galleji ɗi. Alhamdulillahi rabbil alamina en jetti jomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan en ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokoli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala moni pop ɗo woni mbina mbara fini sa fini alhamdulillah yo Allah ɓeydi jaam. Kala alarba eɗen kewi nayade e gurdam galleji ɗi gila tan 2015 hitande ujunnaje 15 ha yettiɗo en alhamdulillah e kala saaha eɗen mbaɗa ɓeeto eɗen jeehen gartam mawɗam no fewi woni gartam ko artoɓe e ma ene kollita alhamdulillah caɗele dewgal caɗele galleji ɗi caɗele komin gurno ko hayso gasani wonko usti no fewi. Eɗen calmina Baba Yahya Deme ha ton to États-Unis d'Amérique kam heewi wiide haala way kono jaggude longere ɓakke weddo e ɓalal ni ma samde kono ma dañ ko nangi yo haali tan wasata wode ko naati e nofru deeƴa hayso tawi woni wonko yaltata yo Allah won bal neɗɗo ko no wayi. Haade men yettade yewtere men eɗen garta seeɗa ko fini e aduna o seeɗa eɗen gandi hanki o hoore jagaɗo leydi Sénégal on Ousmane Sonko waɗi haalande mum no fewi e nder laylaytol muɗum hanki o haali ko heewi noon no fewi o arti noon koye ñawore hakkude makko e gonnoɗo jagorɗo e laamu Macky Sall woni Mame Mbaye Niang tuma nde o haalno konguɗi ɗi godani e dow inde on ha o wi omo jogui document ji gonga on yo yaltin ɗi document ji o yaltinani ha o nayimo yeeso lawol o ñaawa lebbi 6 e kaso omo yoɓa 200 millions guil nden noon haɗo o yoɓani o lelaki wullitore fanoni to suudu ñawore towndu woni Cour suprême ɓen hanki taaƴi sariya o wonde Ousmane Sonko yo wirtu Mame Mbaye Niang 200 millions hanki o noon wo holliti e nder haalande makko o haalde avocat ji makko o wersata hay mbuuɗu ma o wullitoyo haala ka toon to jagorɗo ñawoje woni ministére de la justice on ummitina haala ka beele oɗo sariya ƴeewe so tawi ene wawi ñawtede ɗum woni hanki darde makko. Kanko Ousmane Sonko warti hanki e haalde ko fati ɓe lundiyankoɓe e woɗɓe kala guila e galleji diine e woɗɓe haaloɓe ko fati e gouvernement makko haala ka welani yoɗani sifa no yarata no gandirɗon ni o ñaayi hen no fewi ha o memi kadi terɗe e nder gouvernement makko holliti wonnoɓe laamu yaltungu aɓe pooɗi ɗumen aɓe takki ɗumen e mabɓe hayɓenne kadi e koye mumen jejjiti ko mbanno nana takke mabɓe ene jooɗi ɗi poste oji ene beddoɓe kaaƴe.
o arti e yaññaate yoga e ñamale ha e gueɗe leydi ndi dogisni kala kanko Ousmane Sonko ma en garto hen e kumpital men takkusane so haaji Allah rahmanu. To leydi Mali caggal fiyande wannode hanki e nder nokkuji jeeɗiɗi e nder leydi ndi addi haala heewa kana feewi ha tenti noon to Diboli kene foto wonde 1 kilométre mankude seeɗa walla pawɗo seeɗa hakkunde mum e Kidira o posto mo Sénégal e Mali ndendi ko ɗon nde fiyande laati hanki fiyande nde ganduɗa holliri Dakaru akti ko jayde leydi Sénégal wonde Sénégal ɓeydi ndenka e kisal keerol mum hakkude leydi e Mali caggal nde fiyande wande. Armée leydi Mali noon hanki yaltini communiqué e ɗin nokkuji jeeɗiɗi janaɗi ɓe teɓɓiti ko ene tolno 80 jogitiɓe wannoɓe ɗin janguji kono ɓe kalani kamɓe no foti ɓe mbarana kono won settiɓe e doctoreɓe won koninkoɓe arɓe cuuɗi safaro men ene gonde gañande kono laamu ngu suwa yaltinde taw ko wona ɗum ko noon e nder région de Kay ha to Dioula kala hanki jammo gouverneur uji taweteɓe ɗon ɓe lawɗini kuulal hirto lelo woni uddere ɓe mbiya couvre feu tugganma 21 heures ha fenma 6 heures subaka hay goto yahata hay goto yaltata moni kala yo natte galle mum deeƴa fodde balɗe 30 beele jaam duumiɗe natta e diwano hanki noon finoɓe Kaayi ha e diwano kala hewɓe jaltani gam teskede ɗe piyande kono saaha mo gonɗen jaam fuɗɗima artude no feewi walla ni deyre waɗi. Hanki o téléphone laatima hakkunde Emmanuel Macron hooreji leydi France kam e Vladimir Poutine hooreji leydi Russie ɓe mbayriti haalde guila septembre 2022 gilne ɓe kaldani kono hanki ɓe kaldi toɓɓe kewɗe no feewi ko fati guerre Ukraine ko fati kede caɗele nucléaire toon to Iran kono Vladimir Poutine holliti o guerre laatiɗo hakkunde Russie e Ukraine ala jeeɗo sababu sowona occidentoji ɓe tan jeeyi sababu ɗemɗe mabɓe e golle mabɓe e balle mabɓe e haala mabɓe. États-Unis de Amérique Donald Trump hanki yilloyima daɗɗude hesiri nde udditani wonde ɓen taweteɓe leydi makko taw gonirani leydi he peewal ngala kayitaji ngala hen ñiiɓal so nanngama ko toon mbaɗete hade men nawtede nokkuji mumen. Hanki o noon kanko Donald Trump hooreji leydi Amérique o holliti wonde o haaldi e Israila o saaha noon ɓe goni koye laaltade ƴeewde beele jaam duumiɗo ene arta hakkunde Israila e Gaza balɗe 60 o holliti Israila jaaɓi wonande ngal kaldigal beele ɓe ɗacca jeyli ha laaɓa ɗo e balɗe 60. ko heddi e kumpital meɗen so haaji jomiraɗo ko takkusana woni aadi men ɗum ɗo koye meftande seeɗa beele mbawen andude o saaha hono aduna finiri seeɗa no fotiri kala. Musidɓe tedduɓe mbiɗen kala alarba eɗen naata e gurdam galleji ɗi hanki en keeɓi ɓatakuji kewɗi yimɓe loriɓe leptiɓe ɗi kusuji e mbusuji ha tenti noon hoɗɓe natirde wuuro walla yaltirde wuuro ko toon jinde heewi waɗede jeunesse aji guure ɗe mbatti hakkillaji moon e ɗi jinɗeli hoɗɓe e takkoɗi jinɗeli de koɓe maayi ɓe kuusuji e mbusuji kadiɓe deeje ya hanata e jamaji e jeereji tene ko laaɓal woni afo cellal afo ngaalu ko cellal laaɓal noon woni afo majjum kañum laaɓal noon ko an neɗɗo kadi salte o koye ma yaltata kono kadi ko an laɓɓinti ɗum. Hanki en keeɓi méthode goto giwɗo e goto e musidɓe men mo jiidirɗen hanki beltiɗen ɓernde men feeri nde tawno ko musidɗo kalde aladdimo e Dakar lamorgo leydi Sénégal o yahata o hotta so wona o ara yiidi en hay soko minute goto neɗɗo moƴƴo julɗo bamum almuɓe jiɗɗo diiniyankoɓe jiɗɗo gendiyankoɓe ceerno Abdoul Maliki mi salminima Abdoul Tamboura gorko moƴƴo mi nawtuma ha to gudduɗi ndeɓɓe ha to gudduɗi ndoɓɓe méthode mo jogui ko asdeno comme sifa mbalkayel tukosil maha ɗum ha towa seeɗa mbaɗa hen sengge pewɗe to ɗe gudde dow
kala ko pittuɗon balise galle mon so on ciɗi ha laaɓi kurjiro e salteji ɗi e mbusuɗi fof mbaɗon toon duppe wonta ndondi wonta engrais waɗe e leɗɗe. Allahu akbar. A jarama seydi Tamboura, yalla yoɓe moƴƴere. Ni gandal nafata. Ka gorko moƴƴo laaɓɗo reedu coftuɗo bawɗo yidde korsuɗo yo Allah reene surma ceer. Wallahi ko gandodirɗen a meeɗa Dakar so a yettakimi hay soko seconde goto yo Allah reene ka tedduɗo ka moƴƴo wallahi. paaɗen koye dewle ɗe so eɗen kaala dewgal eɗen kewi rokkude yeru yimɓe moƴƴuɓe tamɓe dewle beele wona deftere ko kewɗen wiide o ko Sadiane Dialy ko daroɗe tan. Daroggal noon a dartinto dewgal ne lartino dewgal moƴƴal pewgal beele ñemba mbasa lartidade dewgal bongal beele mbasa wiide wuura ɗum wuur ko moƴƴi woto wuur ko boni. ɗon calminten giɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam boɗejo tanum sirayum mum sehili joom galle mum giɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam woni sohnaji Hawa Ka. meeɗa salmin joom galle mum so wona dicci ɓuuci jungo ngo. joom galle one so soynimomo ara sene joɗino ummo daro hokkamo jungo ko teddungal. hakkunde debbo e gorko ko teddungal wona hulam wona ñirɓinam wona tikkanam wona merno wona farno wona haydara ko teddungal tan. ma a ñamminani a yarnani ha mawni arema ko ene timmi kala ande garɗa mum kala timmi kala teddungal tan fotonde hakkude mon. teddungal e hoolare hay goto e mon wona maccuɗo goɗɗo o wona korɗo goɗɗo o. ko accat ko mako mi acca ko am ko ndenden gurden fandare men ko ɓesgu jehen yo Allah reen. dewgal ko teddodiral e hurum. an gorko kormoɗa joom suudu ma teddinamo ndentoɗa haaldemo konguɗi bonɗi e yeeso yimɓe fof ne jooɗi ene jewta reeno ustudemo. neɗɗo ustetake e nder yimɓe haysa tikki hayso ɓernde ma faaɗi haysa mettini sifa mbawɗa wonde kala woto ustu neɗɗo. so joom suudu ma yo so ɓiye so sehilma so bande so jahowo so ɗalde so heeɗelde so ɓocconde no kewɗen wiide ni foof so jalniɗo so neɗɗo jalnowo yimɓe fof to ustumo woto ustu neɗɗo. sa usti neɗɗo tan on wawi hankkadi ni kanko jokkude jalde e haalde taw nder makko omo taaya. tenti noon woni yimɓe ne gooti aɓe tini koye mabɓe ɓe jii koye mabɓe ɓe jiiɗa ustede. joom suudu ma so jooɗima yimɓe kala jooɗima galle jooɗima woto ustu ɗum hay seeɗa. kala ko ene ɓeyta ɗum ɓeytu ɗum kala ko ene ñaanta ɗum kala ko ene sinka ɗum kala ko ene pentira ɗum aɗa wawi haalde mum moƴƴere ɓural tindi e daari e cifti ha bel noon nde hirde walla nde yewtere ko woni e ɓernde ma jiɗɗa haalde noon heddima onon ɗiɗo kalna jomum kadi haala jogui ko laawol mum. hewɓe ne pelɓodira e yewtere accude laawol yewtere. sa acci laawol yewtere tan a mimat ɓernde sa mi ɓernde noon ɓernde ummoto so ɓernde ummima noon haala ñaɗat so haala ñaaɗi wonta dukko woni jaaɓe beldi joni joni aɓe dukka joni joni ko haala accude laawol mum. haala kalde acci laawol mum eɗen beldi joni joni tan kaɓen joni joni dewle kewɗo noon mbay en beldi boole eɗen jala eɗen keena en naati nder suudu tan joni joni tan kaɓen tan tikkodiren tan ɗone ɗon holko saabi ɗum gonɗen koye yewtude haala ka acca laawol mum fatay malli walla artira ko ɓooyi walla naatay remarque ji goɗɗi ɗi ganduɗa ko ɓennunoɗi walla artira toɓɓe kewɗe ɗe ganduɗa ɗe ko joñade ko gaccaɗe ha laaɓi ko gaddoje fitina walla kaala ha ɓooya jofoɗa joomum woni hunde taw haala ka no kalirɗa ni wona noon joomum tina ka memɗo ɗum walla tina ka pamɗinde ɗum walla goɗɗum e goɗɗum jaabuma mettuka jooɗo hakkude mon seyɗade lomboɗon gandon e koye moɗon gonton habdiɓe. ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe poɗɗe rentede e dewgal. haala jogui ko laawol mum so accingol laawol tan ka bonnat. haadema haalde ƴewta taw kilima gonaɗo ɗum ko hunde wande fayida. neɗɗo woto jandil joom suudu mum e yimɓe
bottari ari, hirande ari, ataye ari, tufam ari, hay sen heewi sukara ha ɓurti tuuɓa hen mbiya joomum moftanam ha ɓooya. mbasa jandille joomum e nder yimɓe an tufam aɗa heewi sukara an atama heewi so dalladam yarta. goo so tawi yimɓe wonɓe ne jooɗi no ƴeekiraɓe, fasiraɓe, sehilaɓe woɗɓe tan ene wawi kanko hoore makko o moosa ijam ne heewi sukara de, kono taw o ronki fewde nder. neɗɗo ko neɗɗo tan, neɗɗo fof ne tini hoore mum ha tendi so ene ñaanti yimɓe ne gooti. alay tuuɓade hen seeɗa mbiya joomum moftanam ha ɓooya seeɗa, min reda ndu ne heewi. walla joñoɗa ɓeyda hen ndiyam jara wona, walla sa andi ɗum fof jogoɗa konngol moƴƴol ngol parnuɗa e joomum ha joomum anda ɗo a ɗomɗani wona. walla so tawi ko bottari ko ndi wawi hewde fof sa nokki a tawi ne ɓenna sa tawi a ɓennata wi joomum min o ko kaccitimi ɓooyani mi heeɗani tan ha ɓooya seeɗa, so en heddi tan moftane kam. so ya heddima ono ɗiɗi noon mbiya joomum ustu sukara, ustu nebam, ustu lamɗam, ustu naggam, ustu ataya o naggam o. heewi noon ɗum haaɗi min nane yarde kono mi yiiɗa haalɗum e nder yimɓe. ay joomum faama normal janggo watta hen haqqille muɗum. kono sa haali nder yimɓe tan joomum ne wawi jabade ma walla sontoma ɗon, walla yimɓe ija mbiyata ko hande ayi firti nde kadi yaranno ñande foof, mbiyata koko jiiɗa kaari en ko hande ayi a tina ɗum e nder ma annene. joomum tina ɗum e nder mum ene wawi ni gufodiron e nder yimɓe wonta haare walla puɗɗoɗon tekkodirde so jeehi nder suudu nanggodiron toon kadi. ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe poɗɗe rentede no feewi no feewa wona seeɗa. battinen haqqillaji no feewi. allah subhanahu wa taala walla en. debbo ne caɗele ɓurɗe mantinade ko acci sontade ko hunde ɓurde bonde. aɗa haalda joom galle ma tan ndinka dande less joomima holko mbiɗa mbiya haydara tan calɗa jabade ɓenna, ɗum ene adda fitina ɓurɗo mawde fitinaji sontade. gila e cukalel contotogel ha e neɗɗo contotoɗo ha e debbo contotoɗo, ɗe gueɗe kala ko gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi addude hay so tawi hay ko kalɗa ko bonani ni caggal tan a salima haaldade a sontima less walla rinki dande less firti hankadi ka ummini ɓerde janande. sa ummini ɓerde janande noon sa renaki jonjoni gommuɗo onon foof dara ɗon. alay saago yimɓe ɓe mbawa muñodirde, ɓe mbawa teskodirde, moni kala anda mo jogui o ko hooli o, anda mo jogui o ko hooli o mbete on wawi nawde ko kalami ko walla wawa nawde ko kalami ko. woni yimɓe ne mbawi gajate, woni yimɓe mbawa gajate, woni yimɓe ne mbawi yano, woni mbawa yano, woni yimɓe ne muña haala nder yimɓe, woni yimɓe mbawa muñde haala nder yimɓe, hay sogo nder suudu woni haala jooni mbawa muñde. woni yimɓe jiiɗa hay wadde remarque, Allah ɓe mawni kinade ɓe jiiɗa hay wattede lawol ni, Allah ɓe mawni kinade. wonno battirta joom e lawol tan sikkata ka pamɗino ɗum walla ka jawiɗo ɗum joomum salo lardema ni wi an ko ni tan mbaɗa, min kala ko mbaɗmi welanima tan, mi meeɗa wadde hunde ha welma, taw an noon jiɗɗa ko wattude joomum lawol kono joomum yiiɗa, yirata ka jawiɗo ɗum. ɗo caɗele ne keewi ɗon hakkude debbo e gorko, hakkude debbo e gorko ɗo caɗele ne keewa ɗo. an gorko jiiɗa wattude joom suudu ma e lawol, o nanguira wonde kala ko waɗi an welatama tan, so defi welani, so ñantima welani walla nanga, taw an Allah ne rokkuma yillade walla andude moddo aduna o e sifa mo ganduɗa ɗo jiɗirɗa o wayni, walla no ɓurata yoɗirdemo ni, walla no ɓurata fewirdema ni, saɗa wacciramo noon tan o sikkata ko gañguma e makko. so ɓooyi ɗacca ɗum ɗaccidamo hen ene yaha ha ɓooya ni, debbo e gorko ne joddoɓe donka dañde koɓe jewti. saabu so gorko yewti debbo yirata ko woni koye famɗinde ɗum walla woni koye yidde wiide ko waɗe dow mum ko fewani. woni worɓe ne goodi jewtittako hay seeɗa, hay so joom surum yiiɗi haalude mum wontata ko pele pele, wontata ko goɗɗum. tawno débat e yewtere ko hen foof yaltata, ko hen foof yaltata. woni yimɓe gona haaldotoɓe, woni yimɓe gona wawɓe muñje haala, woni yimɓe gona wawɓe yewtude, woni yimɓe ganda no fuɗɗorto e haala. ɗeɗo gueɗe kala aɗa keewi e nder rendo ngo. gueɗal hen foof noon koma gayna tan ne mbawa rokkude ɗum fodde mum ha timma. no mbiɗen ni tan dewgal ko teddugal, ko teddodiral tan. eɗen mbawi gonden e teddugal. so en gandi hankkadi en natti wawde wondude e teddugal, motani tikkere, motani habde, motani suutade, motani serde dow haala ka yoɗani walla tikkere walla piggal jarani woppir e dow teddugal. goppita goppirgol jongol,
no Allah wiiri en jogoɗeɓe joggal moƴƴal son gandi on natti wawdirde e mabɓe ceereɓe ceergal moƴƴal. Gondigu moƴƴu ene dagi, ceerigu moƴƴu ene dagi. Gondigu moƴƴu noon ɓuri moƴƴude so tawi on mbawi munje. So on gandi on mbawa munje, ni an gorko ni an debbo, ceerte ceerigu moƴƴu. Ceerigu moƴƴu ko holɗum? Ceerama ceergal moƴƴal, gondugal e nehdi, gondugal e yurmede, gondugal e laaɓal, keblamo keblugal jongal, nawtamo ha to gittunoɗamo. Ko an addoynomo noon nde ñagotoɗa nde jahata kaɗa ñanti aɗa lati aɗa moosa aɗa hersa, ngara aɗa ŋaaño hoore aɗa warñi aɗa foda aɗa haala, mami waɗ ɗum, mami waɗane ni, mami nangiri ni, mami fawe ɗo, mami tege ɗo. Haali ko heewi. Walla sehila amma ne ngari ñagade kaali ko heewi, kaalema moƴƴere, kaalema jikko moƴƴo, kaali iwdi mon. Gadduɗa teŋe ma huma, gadduɗa oto ma walla puccu ma, nelɗa yimɓe ma hellifaɓe tiiɗaɓe ma, garani joom suudu ma aɗa welti ñande hen, mbaɗɗa hirande welde, o naati suudu ma tawɗamo ɗo aɗa welti aɗa weyti, wona ko an addoyimo. O mo gaddoyɗa noon salawo hoota goto kankone, no gaddirɗamo ni nawtirmo noon, no gaddirɗamo ni nawtir noon. Woto won tan hakkude natti welde tan mi serma no beldami, yaltu gallam no beldami, didda jomum, diddugol ɓurgol bonde diddale, tawne gaddata jomum nde koye teddugal wonno, nawtu jomum e teddugal. Aɗa wawi jogade, jogoye teddugal. A wawa jogade, nawtu e teddugal. Ene yooɗa noon. So seyɗani gasi ha laaɓi, janggo sa yiɗi artude a hersata. Garta hande heewɓe nan ɗon e ceeri, ene nimsini jiɗɗi ruttade, donki andu holno duttorto toon, saabu ceerdi koye sifa mo fewani, ko goɗɗi jooɗani. Ceera ceergal ngal yooɗani, ndiwa joom diwgol ngol yooɗani, mbadda hen konnguɗi coofɗi, joom hoota nimsa o jolanma, gasa ha laaɓa, jiɗa artude toon heddo donkaɗo no gartirɗa. Haala ne yooɗa noon, surtout hakkude resondirnoɓe, surtout kadi hakkude jogdiɓe ɓiɓɓe. En ndesodiri eɗen jogdi sukaɓe wonko foti wonde ɗon hankkadi ni wona haysa nangi joom suudu ma nanguiri ɗum e gorko goɗɗo, hay so tawi o fergitima caggal ma, walla so tawi tawɗa ko reedu, fofde ene newo ɓayde ɓesgu nan ɗon. Ngu ɓesgu ngu magnogu angu wawi wonde janggo anduɓe mawɓe walla khalifaɓe mawɓe walla alɗuɓe mawɓe, walla ɓe gona lamɓe mawɓe, walla ɓe gona yontaɓe teskaɓe, yontaɓe teska. Sabu eɗen gandi rendo men sa fuɗɗima ƴellitade, jogui ko yiɗɓe ma, jogui ko añɓe ma, jogui ko nafigueji lombotoɗi ɗon. Nafigueji lombotoɓe ko ɓe garata yiɗɓe ma ɓe ene ñukido, ene poskino question ngaji, hol oɗo hena neɗɗo, hol kanko holno gurdam makko, hol iwdi makko, hol jinnam makko, kanko holno dewgal yimmakko e ɓamakko mirno ni, holno yimmakko hurtori, holno gueɗɗe mbano. Aɓe ƴeewa mbete ka ɓiɗɗo laaɓɗo walla wona ɓiɗɗo laaɓɗo. Aɓe ƴeewa mbete yumma hanki ene feewi walla fewani, holko tagui yumma seeraɗo, holko tagui kanko de ellemo yadanno e kaari, kanko de babiraɗo kirnoɗo. Ɓe bitta haaɓe keeɓe ma hunde, ɓe ƴeewa fiiroydema ɗum janggo. Rendo ngo ne siforo ni, oɗon jii ɗum ñande kala e nder média ji ɗi, e nder débat ji ɗi, e nder nokkuji ɗi kala. ɗo eɗen mbaɗɗo erago tan an debbo, rendimaguma no feewi, andu mo jadata, andu mo kaldata, andu mo jiɗɗa o, andu mo jiɗɗa wondoyde o janggo hono wayata. Sirlu ene moƴƴi, woto janggo sabu hande yidde plaisir seeɗa gurdam ma, woto wat janggo pinir goto e sukaɓe maɗa. Mo Allah rokkoyta daraja o, janggo wona jiɗɗo ñifirde daraja makko sabu yummakko batte mum. Neɗɗo yo rento ɗo, saɗa seera seere teddugal. So ala ko heddi, so wona oɗo henna debbo a andi tan kanko yiɗa joɗade,
ko caɗele tan jamma caɗele ñalawma galle mon ne huɓɓa ko fitinaji tan ko duko tan beele ñippa histoire o ha laaɓa a wawa eggude wawa faade banggue goɗɗo yaforomo Allah e teddungal jaforɗamo Allah e teddungal beele galle o daña jaam deeƴa saabu galle jogui ɗum ko deeƴal suudu jogui ɗum ko deeƴal golle jogui ɗum ko deeƴal so deeƴere ala e galle fewata gaccita joomum e teddungal e neware e moƴƴere ene wawi so joomum yeehi ma aduna waccu ɗum seeɗa taw joomum taktama wajama anditi aha kañum no wanoni fewani on saaha noon sa yiiɗi duttoɗa e pele moƴƴe kala ɗo ɗaccuɗa moƴƴere a hersata ruttade ɗon kono kala ɗo ɗaccuɗa bonande a hersata ruttade ɗon teddodiren e koye men annene debbo woto wi tan hande hakkude ma joom galle ma metti oɗon e ceera jaaha bonna inde joomum o kay wona hay gorko hay lelde moƴƴere ala hakkude amen gorago makko sellani hay dépasse makko moƴƴani ma yumma makko yanta hen sa hani ko sehila makko neldata min mbaɗa dépasse hay sabunde mi dañata e makko haajuma ala hen woto bonnu inde joomum kala ɗo bonnude inde ari ha sidagal nana ara bonde nana ara janggo e jaam seyɗane iwa ha laaɓa wara o ƴamtuma jaɓa duttoɗa e makko ɗo gorago makko sellani ɗo duttoɗa ɗon ɗo dépasse makko heewani duttoɗa ɗon ɗo guiƴi ken dokkatamo saka wa dépasse duttoɗa ɗon te duttoɗa defa ɗum aɗa ñama ɗum aɗa ñammina ɓesgum aɗa ñamminamo fulɓe mbi konngol ko ndiyam so rufi ɓoftotako so tawi a andi ɓernde ma ƴoogi sa haali ko bone kalta de nelaɗo men tedduɗo en haal ɗumen kala saha soɗa haalde ko moƴƴi haal sawa haalde ko moƴƴi deƴƴu hunuko ene wanna baafe celluɗe ñiiƴe nan ɗon toni nan ɗon ɗemngal ko hollami hoore mum sa sokki ñiiƴe ma a sokki toni ma sa natti wawde jooɗade joncoɗa jaaha galle sehili ma jooɗoɗa toon ndeeƴa ha caya garta ndentoɗa haalde kala ñande pinɗa hande aɗan toni ma ɗi nana ngata ka jogoɗo dugdede waɗ attention hayso neɗɗo ƴettimama rentade ɓuuri safrade rento ene moƴƴi bonnude inde joom galle mum jarani woni rewɓe ne goodi soɓe jiiɗi yaltude ngal dewgal ɓe kewi takkude gorko wona gorko walla ɓe jaltina gueɗe kewɗe ne goodi nder gueɗe kewɗe nder oɗon gandi woni histoire uji kewɗi dewnodi hen e wiide gorko wona gorko ten tawa a anda ka reedu to gonɗa ɗo a anda taw ka reedu jiiɗa yaltude hen mbiya joom wona gorko tene ka reedu joni noon so tawi on seerima yeehi aɗa wiide kanko jeeyi ɓiɗɗo ɓayde mbiɗa ko wona gorko a wawa teddodiren kono kadi enen ne worɓe ɓe aha a ɗannima a fi duuɓi 5 6 7 9 debbo fadima ha tampi ronki oɗon poti yewtidde noon kaari min de to gommi ɗo ko caɗele ladde eɗen gandi no wayi hay goto waɗani ɗum tan weluya en jirlima no fewi gone ladde ele kono hay goto waɗani tan weluya won pinowo ala ko ñaami so leyru maayi ala ko yoɓi luwas wuuri ko caɗele kamdam beele daña hay biye arta ko caɗele eɗen gandi no fewi kono kaldigal ne woodi kaari est ce que aɗa wawi muñde min de mi yiiɗa lorde haqqe ma mi yiiɗa naggami de haqqe ma mi yiiɗa naggami mbaɗano mawɓe men hanki mbaɗatno soɓe ɗanno walla soɓe jaaha makka ɓe jaara koyɗe walla ɓe jaaha haɓoyeete mboɗomi yaha sa jooɗima sabba tel a yiyanimi jaggu edda mboɗomi yaha sa jooɗima sabba tel a yiyanimi jaggu edda ma so edda ma timmi kala jiɗɗo yaha ɗum woni labde reedu joom suudu mum annene a ɗannima a juukima e nokku a ronki hankkadi a ronki oɗo debbo ko ndiyam tan e ƴiƴam tan wone makko omo ñaama omo yara omo ɗaano omo fina aɗa andi kam omo jogui kankone ko tuya sabu eɗen kala ken tuyoji zuyyina linnasi hubbu sahawat en cuɗirama hewde tuyoji yidde tuyoji ken tuyoji ɓoli ka en tuyoji ɓoli ɓoli en gona malikaji ko en yimɓe tan mo tuyetake ala
tuuyo noon wonɗo heɓanma ha ɓurta way kono duudo ni sa renaki tan e kala saha so raɓama ummima tan mbiyata ko alay sago hande ƴeewa aɗa jaggi jamburu ma dañ mo jaggani jamburu mum watta sokitadema so ɓooyi tan gummoɗa neɗɗo ko neɗɗo tan neɗɗo ko neɗɗo tan neɗɗo ko neɗɗo tan awa tampini hoore maɗa ko tiɗɗa ko fof won dewe ma ne sokoroma eɗen jogui ɓen yimɓe ɗo dirti fof tooñma memma kalde ma janoma ha ɓooya tan ɓerde ma watta tindeɓe so ɓeɗe watti tindeɓe tan so ɓooyi a wattat yidde haalude e mabɓe sa witi haalude e mabɓe so ɓooyi a wattat yidde nandirde e makko so ɓooyi an hoorema wattat fahandemo min hankkadin a fooɗontomo sabu wonko mbattuɗa hebde e makko suwat koye haala he walla suwat koye message uji he walla suwat ko yiidemo nde a wattat tinde sa watti tinde noon sa renaki tan goɗɗum jolat neɗɗo ko neɗɗo tan ɗum noon wonɗo jowotoɗa aɗa andi ɗo hen hankkadi ni ko haalde jomum kaari min ndemiɗa haqqe ma nanggami est ce que aɗa wawi muñandemi kadi joni so wi a mboɗo wawi muñde bisimilla so wi wawa rutto e jinnaɓe kalna ɗumen jinnaɓe ma kalda jinnaɓe mum ɓe ƴeewa yewtidde e jomum so jomum holliti ɗo hankkadi kali wawa ceerta e mum e dow teddungal sa arti a tawi ɗon joom surma ƴetta sa tawi goɗɗo nawi ƴeewa goɗɗo lor moƴƴani walla aɗana wonde joom surma hakkude mon welani gila to galle mon ɗo ala kala ko weeli hen hakkude mon welani ñande kala ko duk ñande kala ko haare beele pofta ɓerde ma poftoɗa aɗa andi o yiɗama geste ɗe waɗata fof ko yiɗama tan o yiɗama a heeɓi on haqiqa o yiɗama foftin hoorema neɗɗo kay so yiɗama foftinima hollima yiɗama min mi natti yidde wonde ɗo ni hande min sa hokkema dana tan mi yahata o kay foftinima o kay kadi ala ko jahata aɗa gaƴƴo leydi aɗa ñammina ɗum ala ko jahata ƴirta warñeɗa aɗa soda ɗum sabunde ala ko tampinta e hoore ma wiide koye dewgal gonni jooɗo e dow teddungal e teddodiral e jinnaɓe makko dokkamo dande makko e teddungal tan waɗi seedeji wona o yaha e teddungal so humpito yima aduna o tawi nde ko an ɓurno moƴƴude an ɓurno fewde o nimsanma ɓuuri bonde ɓuuri bonde o hutoma nimsandema ɓuuri bonde hutadema hande woni yimɓe ne goodi ko hutiɓe neɗɗo hutoma hutu Allah dan en hutede hay añede fof e bonde ɓuuri welde laabi ujunere hutede neɗɗo so hutimama tan gasi neɗɗo so hutimama hay sa huwiɗa o laratama ni o wiyatama ɓoftuni hay sa haaji makko ala e mani hankkadi neɗɗo kalde hutima c'est fini kutuye moƴƴani rento hutede hunde fof jogui koto haɗata so ari ɗo haɗata ɗo tan yo haɗ ɗon sa andi hankkadi neɗɗo natti yiddema acce teddungal yoya an larda Allah ene wawi garta e ko Allah wi ko heewi ko jiɗɗa taw moƴƴere ma ala hen heewi ko gañƴa taw ko ɗon tan jamma woni ɓaydo yiɗama a ronki feew galle mon ronki feew on donki nandirde hay lelde heɓata haala belka heɓata haydara heɓata o yiɗama acce teddungal alhamdulillah min de a jarama Allah jarama moƴƴi ko min addoynoma galle bamma gaddamami nde mboɗo yiɗi aɗa yiiɗi hande noon wayini bisimillah a jarama matériel aduna ko woni leeso ko woni martela ko woni holko woni leeso martela ko matériel aduna ko an liggi ko an dañata teddungal aduna so accude wacca so wawa so yiiɗi o nawa ma Allah rokke ko ɓuuri ɗum way kono sumrede ni nde wonata lebbi tati Allah artiri ko ɓuuri ɗum ko Allah tottata wona neɗɗo tottata noon neɗɗo sa wakkili kalama e Allah wakkilma ko ɓuuri e wakkilare sa wakkili hoorema e matériel aduna e kakeji aduna tiiɗalla natanma ganda e hoorema yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman biyaɗo sa seeri joom suudu ma welnoro ɗum hay soko paas e goro seeɗa ko yettori jinnaɓe mum woni hen namdata ko teŋe mumen woni rewɓe ne goodi
ngara naata e dewgal banne kala teddungal walla ñaafo ɗum tagi mboɗo heewi haalde mbimi aha so ɗeɗe ari ne ƴama mon ndentuɗe fawde mum ko teddi hande won yimɓe so tawi ngari ƴamde pawete ko wolisaji pawe matériel uji pawe cakkaji pawe haalisaji naata e dewgal he kadi mbiya deƴata ala wona gonga ko yumma e bamma joɓoyta nde ñamade teddude woni hen kadi koye o sifa goɗi ɗum tagi mboɗo heewi wiide min kalɗo dewgal fawre woni mi jottako ɗon ngare dewgal ɗo hume kono noon debbo fawi gorko o naggam e naggam e naggam e naggam ɗum wonta ɗon sabu mboɗo andi sene yooɓe kadi wonta ɗon mbaɗe ko foti wonde ko gorko andu ko foti wonde ko debbo andu ko foti wonde ko woto mbiye tan ɓayde ko joom haalis payenmo ko teddi payenmo wolisaji neɗɗo ɓuuri andu ko yiɗi holtinta debbo mum noon debbo gooto ene wooti nde joom galle makko ittatamo cuuɗi maɓɓe addamo laamorgo makko wari ko juuɗe ɓole ni o tawi ko gorko o ne hettinimo kala sifa wutte e kala sifa robbo e kala sifa neɗɗo ñanta waɗimo dressine baɗɗo fayida teede hay daro namdaki hay faɗo namdaki gorko wari ko juuɗe ɓole ni nde o naati suudu makko nde o tawi ko fof kala wutte ne waɗi kaala mum ne waɗi missoro ne fewna ha feewi somi haalimo ɗo gandimo neɗɗo ɓuri andude ko debbo mum foti wawde ñantade kono faweede paweɗa taw kadi kanko o mo pawonton o woni suka debbo mo pawonton yo addane ɗum o oɗo est ce que oɗon nehimo e sifa mbadi dewgal so yeehi on wawi tottude haqqe ha timma so wawa tottude haqqe ha timma aƴare wonata o ñaago dande makko gorko wiye yoɓam kakam dutte kam mi accani son dutti kam mi acca son duttani mi accata o gandi ɗum ne oɗo pooɗe ndure omo heewe renndo ngo no feewi ɗum ɗo fof noon ko hakkillaji jiitata mbawa yewtidde hede jaam gonen e jaam to guddirten toɓɓere ɗo holko woni teddinde joom galle mum e wuro mumen holko woni teddinde joom galle mum en kaali teddungal to fuɗɗode haala to teddinde joom galle mum kala sehili joom galle ma kala giƴum joom galle ma kala miñum joom galle ma kala mawnum joom galle ma woto yiɗondir mum yidde caysiyagal woto yiɗodiri mum yidde caysiyagal sabu e nder wuro mon kala suka meɗɗo e ma walla giƴum joom galle ma walla bawɗo ndu fof joom galle ma hoyi e yeeso makko wonta tedde yeeso makko teddungal gorko ne usto ɗon ɗo debbo wondata e giƴum walla giƴiraɓe walla miñiraɓe walla mawniraɓe walla gooto e yimɓe anduɓe joom galle o joom galle ma on wonta teddin joom galle ma ha abadan hay soko suka miñe mi wiyani miñe en dirti miñe poɗɗo wonde miñe ko fedde ma less so tawi watti yadde joom suudu ma walla watti leddade joom suudu ma c'est fini ma yimɓe fof kormoma haydara so yiɗi gona galo mawɗo so yiɗi gona gando mawɗo so yiɗi gona jontaɗo mawɗo so yiɗi gona haydara hankkadi on ɗo maɗo ko zéro ka zéro par ce que oɗon ndendi debbo teddinde joom galle mum ko rentade worɓe ɓe ganduɗa ɓe ene mbawa janggo yawade joom galle ma sabu eɗen jogui rendo men ngo hande woni worɓe ene gooti mba jaggude koyemen hay soko joom suudu ɓiyiɓe a mbawi leldade mum ala moɓe kersi lartude caysiyagal ɓe kers worɓe ne goodi wona worɓe ne goodi hande ala moɓe kersi lardude caysiyagal mbimami wallahi so wonano rewɓe ne keewi suturaji e sekkereji wonkoɓe kalanta worɓe mabɓe hay gorko ma hay gotonta yaadu so wonano mbimi wona rewɓe ne keewi suturaji e sekkereji soɓe joddima e worɓe mabɓe maɓe kalan worɓe mabɓe o mo ñamdata walla o mo jaldata walla o mo jardata walla o mo calminta walla o mo jiɗɗa walla o mo korsinɗa walla oya mo jiyata sa anduno min no waye am ni so wonano komi caliɗo hande tawno derguiti ko ɓooyi woni worɓe ne gooti ala ɗo ɓe donki yidde natde so yiɗi ɓe gona ɓattiɗo so yiɗi ɓe gona goɗɗo so yiɗi ni fof ɓe gona kono woni wonde gorko tedduɗo celluɗo ko rentade joom suudu o suwat ko mi walla ko mawni walla ko baaɗe walla ko kawma walla ko wawi wonde pop rento wona debbo mo jiiɗa fof tan mbiya ya lobbo ala
ittan ɗum geɗal teddin ɗum hokku ɗum conseil holno mbawɗa wurde o aduna kono so tawi wonti ko dokkomo conseil o wattar laadirem caysiyagal nayi jardi laaceje ɗum woni rendo men ko ɓuuri hewde majorité o poɗɗo wajademo ɗo poɗɗa wojjude guite ngara gullitoɗa ɗo ko o wattata wiide ne yara ma kafe ceer ɗo bone waɗata ɗum woni probléme renndo ngo ganda e hoorema debbo sa yiɗi teddinde joom galle ma rento kala gorko mo ganduɗa o joom galle ma so dardima makko ne famɗa annene gorko teddinde joom suudu mum ko rento kala debbo mo ganduɗa so dardima joom suudu ma joom on debbo ne yawo joom suudu maɗa woni worɓe nana e wuuro ala moɓe palti ɓe paltaki cewɗo paltaki ɓutto paltaki dabbo paltaki joolo paltaki boɗejo paltaki ɓalejo moɓe keeɓi fof ko yoɓe gonde mum tan famɗina joom suudu maɗa usta joom suudu maɗa usta teddungal joom suudu ma usta neɗɗago joom suudu ma usta fayidagal joom suudu maɗa ko joom suudu ma ustuɗa ganduɗo joom suudu ma jokkodiɗo joom suudu maɗa wuro nani kamɓe ndendi jeere ndendi tufne ndendi inde ndendi yangue ndendi jenayse kala debbo o guite makko pawe pat e debbo ma o famɗina debbo ma o saabu aɗon gonda a usti joom suudu ma ne ko hono noon ustima ɗo moni kala ne usta goɗɗo ko ɗo woni to Allah wiyata jinowo resata so wona jinowo debbo jinowo gorko resata so wona jinowo debbo ko ustodiral ngal azani la yankihu illa zaniyatan gorko jinowo resata so wona debbo jinowo ne resata ɗum so wona gorko jinowo holɗum ko ustodiral ngal sa usti joom galle ma ko bone zina ma o ustimo sa usti joom suudu ma o ko bone mo mbadduɗa e oya o ustuma woni e goore mo fof ustima teddungal makko ɗo fonno fof ustima ɗon kala teddungal makko tolino ustima e yeeso on wawi haalde konngol ni on jaabomo yawomo sabu on ustimo wona mbimi kala jiyanɗoma teddungal ustima kala jiyanɗoma natta hersude natta huldema ƴeewa cukalel dewel tuusel ngel duuɓi 13 an ka gorko mo duuɓi 17 ka kellifaɗo ka bataɗo ka neɗɗo mawɗo ndesa ngel cukalel ngel natti huldema hay seeɗa par ce que yiyanima ko yimɓe kuuli haaldemo kanko ara nderimo fiimal ngol konngol o yaha bolol makko sabu o yiyanima ɗum noon teddungal woni dewgal gorko rokku joom suudu ma teddungal timmugal wuro mon ngo hay gooto woto andirɗon caysiyagal ni saka usta joom suudu ma joom suudu teddin joom galle ma hay gooto woto yaadu e maɓɓe ha sakani ustoya joom galle ma gooto fof yo teddin goɗɗo gooto fof yo hormo goɗɗo gooto fof yoro ko goɗɗo fodde mum ha timma so buuɗalirmede feri feeñi feeñjay ɓatake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaiki jaam yo jaam Allah ñallanen